Kaw, caggal nde baaɗe o neli min ɗo hannde e dingiral men mawlud pour mballude makko e wuro he ko faate e Haran. Holko mbawɗa weddaade heen konngol ɓayde Allah hawridinima heen? Ah, ko weltaare tan, kanko de kam ko wiyetee tan ko makko ko, yo Allah juutnu ɗum. Par ce que ɗum ɗo ko waɗata ko, ene tiiɗi e wuro he. Par ce que heewɓe ene ndañi ɗo ene e wuro he, kono noon vraiment, kanko he ko makko ko, ñaagete tan ko yo Allah juutnan en. Jaaraama, eyi, jaaraama. Annene caggal nde denɗo hirndi hannde e wuro he, holko mbawɗa haalande min heen? Weltaare mawnde min ngoni heen. Min ñaaganoomo Allah yo Allah juutnan mo ɗum. Hono makko en yo Allah hebbin ɗum e kanko ko waɗi ɗum ɗo gila fuɗɗaaki waɗde politique. Ɗum fof ni yii golle Ablaye Sall, golle wuro he. Ablaye kala ko wuro makko nafata wuro ngo fof, omo yiɗani ɗum, o gollani ɗumen. Emin ñaago noon yo Allah juutnu ɗum haa juuti barkalla. Jaaraama. E kaw, annene so wonaa ɗum kam, min mbeltii no feewi. Kanko kala ko faati e moƴƴere wuro he, kala kene yonna wuro ngo Ablaye ne waɗa. Wonaa koorka, wonaa mawluud, wonaa Haran. Fof ko kanko waɗa. Kala kene fewna wuro ngo, kala kene moƴƴi wuro ngo kanko fewna. Min ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah juutnu balɗe makko, moƴƴina balɗe makko. Ko jibina ko faggi fof, yo Allah waɗ heen barke, yaay. Jaaraama, jaaraama, jaaraama. Mawlud Boynaaji nana e laawol, monsieur le maire, ɗum noon mbaɗa programme. Mawlud o yettiima, ko aranno ko kadi ara law, mbele Boynanaaɓe ne mbelto. Wassalam.